إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا صدام بني إذن بيا دنتال الحوار نمرؤون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته no mbiɗen ni inchallah ko yidde men fuɗɗude oɗo darsu en nde ɗo deftere ngal ɗo dental woni nde ɗo deftere al-yaqutatul farida fi tariqati tijaniya wallifiinde ko Muhammadun Nadhifi kanko wallifiinde al-alimul allama deftere nde ɗen gandi o haalaɗɗo yoga e ɓure ɗum woni ceerno maɓɓe woni ceerno mum Ahmad Tidiane e yoga kadi e karamatuji makko e ko wona ɗum ma o haal kadi e deftere nde bange ko ina momta bakkatuji ko ina momta njowru ɓerde ko nandi hen o haala kadi ɓural laawol ngol fof ma o haal o haala kadi ɓure salatul fati haalal ko heewi e deftere nde ma o haal kadi no wirdorte gila e wazifa e laadim ma o haal sharɗiyeji laawol ngol kadi ma o haal ɗum e nder deftere nde kadi ma o haal so tawi aɗa wirdanno jejiɗɗa walla kurus o saamirma jejiɗɗa koriɗa andu holto jaretenoɗa ɗum fof ma o haal ɗum e deftere nde ñawore muɗum ma o haal yoga ko ganduɗa ina ɗaɓɓira e musibɓe tijaniyankoɓe so ɓe potti holno e poti waɗodirde e nder koye maɓɓe ala kulli halin ma nde haal gueɗe kewɗe ko yowiti e laawol ngol inchallahu taala eyyi ala kulli halin teɗen gandi ko heewi ko defto tijaniyankoje kalta fof tawa ko ɗe ƴogi ko dula goto woni to jawahir al maani eyyi ko heewi ko tawɗa ɗo fof a tawa nan toon eyyi muallif o rahimahullah o wi ko bismillahi arrahmani arrahim badatu bi bismillahi walhamdi idhada bi mahdi arrida walfadli lil ahmadiyyati أصلي على النبي وأسمي قصيدتي بياقوتة الفريدة في الطريقة تجانية للختم والقدب أحمد تجاني المضاوي وفاسي تربتي وصحان ودي فصل في بعض مناقبه رضي الله تعالى عنه وعنا به آمين وفي caggal o fuɗɗori inde Allah subhanahu wa ta'ala o wi bada'atu mi fuɗɗori bi bismillahi inde Allah walhamdi e yettude Allah idhada sahande Allah fewni kam masalan haysondo addane damirul mutakallim kono ko nde Allah fewni mbo bi mahdur rida e laaɓɗum weliye makko e guppa ɗum weliye makko tan wal fadli he ɓural o yetti hen Allah nde Allah fewni mbo waɗi mbo lil ahmadiyyati e ngol ɗo laawol Ahmad Tidiane o wi o solli miɗo ñaago kisal alannabi annabi miɗo ñaagano annabi kisal wa usmi miɗo innira gasoydati gasida am o bi yaqutatil farida aɗa andi ko salatul fatiha woni yaqutatul farida salatul fatiha ma en ngaroyddamol mum spécial eyyi fi tariqati e laawol tijaniyati lil khatmi kanko woni t
timmindo wal yagal khatmu ma en garo kadi do halta do do wiita fabil khatmi wal maktumi summiya indahum li rewni hen ko fasulun fi ba'd e yoga manaqibihi bure shartijan radiyallahu ta'ala anhu wa anna bihi amin ay hande en biya sheikh samminani goto e mabbe ina wiya sheikh muhammad ibn abdul wahhab sabudu kono enen kay ko nafsam bi nafsin o wi yoga e bure ahmati jano haltaygal do damal o wi huwal barzakhul a'la ra'sul wasa'ili wa yambu rahmatin wa bahrul haqiqati o wi ahmati jam awalan inshallah kalatan bo ganduda almudum mo ganda ina yidi jangude deftere de inshallah so allah okki am moyen jot eden mali yokunde seeda seeda hay so wana nyane fof aday ayidi tan larnde mofta jogoda dal defta da jangande do inshallah taala ay te kadi kala ko njumden hen en ganyani fewtinede foto ko moti jani yanke walla wana ti jani yanke inshallah ay o wi huwal barzakhul a'la awalan ko shekhti jan woni barzakh re gandi barzakh hay re gandi dum woni yimbe so mayi barzakh gonta e ta taw nje haani dargal dargal daro yaaka o wi non ko ahmati jan woni don e kanko woni barzakhul a'la barzakh burdo bamtaade ko kanko woni on wa ussu kanko woni ngorondi fondation al waswa'il dendangal ko ina jokkore to Allah subhanahu wa ta'ala kanko woni asaso wayambu kanko woni sewnde aw rahmatin yurmende kanko kadi woni wa baharul haqiqati ko ahmati jan woni geej haqiqa o wi fa bil khatmi wal maktumi summiya indahum ay summiya indahum garata ahmati jan innirama to awliya ullah o inniramaton bil khatmi kanko woni timmindo ay o inniramaton khatmu dal o yamaton maktum o inniramaton khatmu o innirama kadi wal maktumi dum jita nanata be biya dum woni kanko woni bil khatmi wal katmi ay hoko taki be bi dum ko kanko woni khatmu ko kanko woni maktum ay be bile khatmi sabu timminde bo wilayatin waliyagal ay sabu timminde bo waliyagal kanko timmini waliyagal ay hay sondo non so en duttima to ifadatul ahmadiyya o bo wiaton galdo waliyagal mabbe gal be paneti mataw ko dum daraja mataw ko dum makan ko dum daraja ma wana waliyagal gal ganduden gangal mataw walla wana waliyagal gal himbe bi kare ko waliw kare ko waliw ay kon non so tay ko mutulagan wilaya mana waliyagal so tay kanko timmini dum firti waliyu ala goddo so en jari kare to palace on palace towdo goddo kanko timmini mo kala do jaro den atabat halaka wawa few kamo jata ka wonta gongada ay ko kanko woni khatmu timmindo waliyagal kadi wakitimaani sabu sudde mo rutubatin kadi hoko taki o be bi ko maktum o innirama maktum sabu ay sabu katumuhu le rutuba sabu o suudi martaba makko yayi o suudi martaba makko min non mi haalino do ina ko do kadi ko ajib do kadi wadi foti wadde de munagasha sabu hodum sabu ko tawden defte de kali ko haale ko furtito ifadatul ahmadiyya kanko كل شيوخ اخذوا اني من اسر الصحابه الى نفخ في الصور نويته كل من عمل عملا فتقبل منه فرضا كان او نفلا الى اخر كو حالته افاده الاحمديه كونات ان هاوني قد قدما يحاتان على رقبه كل ولي دون قدما يغردو من در ندو دفتر ايدو حالاج فوف ندو حالاد وي كاد ام سودي مرتبه ماك mimi ani martabi mi bi ani martabu usuli martabaji makko kam ko jom ya guta o wi bihi khatamal maula kamal alwilayati kama khutima darasan bi ruhin wa kalimati
bihi koy ahmatijan khatamal mawla alla timminiri kama la timmal al wilayati wal yagal koy ahmatijan wal yagal alla timminiri wal yagal wali yu ala cangal makko kodo makko do alla timmini wal yagal haydo joni alla hol ko dalil andi joni annabi kay alla timmini annababe he makko dum ko bi nasil qur'an alla nasil annabi kadi halidu joni non do neddo tan daro ni tan wiya cierno am timmini wal yagal gasi ah dum do kayna soglono nasude kama khutimat hono timminira ra'asan melew bi ruhin e isa alayhi salatu wa salam wa kalimati ay do joni hono do joni na hawni seda parce que be mbita do ahmatijan timmini wal yagal hono isa arweta non timmina melew firti isa arweta timmina fof man tan atawat e bay isa artoyat be dum jabi isa artoyat isa alayhi salatu wa salam so arti non ande wonta annabi wonta annabi warta ko e ko no wite ko e ko e ko wonta ko ummatu annabi matalan nyaabata ko sharia annabi aywa be mbi yo artata ko wonta ko waliyu kanko uddata hanti karema pop e kanko uddata fof mata ahmadi jani mankini seeda ina accani isa gedal ay joni ko isa alayhi salatu wa salam tan accani gedal kanko tan aroyta timmina melewungu woni rasan kono wana goddo kay hono wiida ay sayanzilu ma isa alayhi salatu wa salam telloyo khatiman ombo timmini zuhur al wilayati ay pengol waliyagal kanko timminta dum karema ay falesa waliyun waliyu wodata ba'dahu chagal isa alayhi salatu wa salam bil mashiati e hajane allah subhanahu wa taala tellagol isa annabi halidu hadi seje ngari hen ay aywa kono joni ahmadi jal wiyede kanko timminta wal yagal dum en jiyande dum dalil mun to qur'an wa sunna en jiyande jiida fo kali na way halande aywa hoko rewni hen o wi wa inni kanaituhu abal fayd innahu mumiddu jami'al alamin bi fayadati jafaronde mabboji di seeda dande wa inni kanko jom defterende muhammadun nadhifi o wi kanaituhu mi sowiri ahmadi jan won sheikh tijan sowiri bo abal fayd sabu innahu ahmadi jan mumiddu kanko woni beydowo jami'al alami dendangal win o rewni hen fa kullu waliyin kayfa kana bi bahrihi umidda bi qadrin ma lahu min fadilati fa kullu waliyin kala waliyu فكل ولي اذا غاندي كل من ادوات العموم كلا ولي باودو وند كيف كان كلا نو باويردا ونير كلا نو باويردا ونير تاو تانكو اولي اندو ببهره كو ايجج احمدي جان اوميدا وني ولي او كو بيديرا بقدر فود ما له كو ووداني بو من فضيله برا اي say dedo be ciusaade janginde be jabata ay jabata aduna hedo kambe kala de di ala ne do suusaade parce que namne ci dalil namne ci dum do ala ko han andial ay o wi ko fa kullu waliyin kayfa kana ay kayfa kana bi baharihi umidda ko e baharu ahmadi jano beedirte ay be qadir fodde malahu ko wodani on don wali min fadilatin hibura dum non mande holton fuddi o yi ko min awwali nashaati al awalim kullaha ila an nafkhi yasqi kull fardin wa zarrati min awwali gila premier nashaati al awalim gila to alamuji di fuddito gila to alam o fuddito gila to baba adam ha yotti do kala wali ko e bahru ahmadi jan yettata kebda ko kebda ko dum non ko ila nafkhi ha aduna gaso ha butu fal wutte yasqi kanko ahmadi jan o bo yarna kullu fardin kala fardu wa zarrati fardu ko fason e waliyagal mabbe kambe sufiya ko fason e waliyagal fardu be mbiya aduna o serata e waliyu fardu wa zarratin wala waliyu poddo fodde gabber zarra pamdudo waliyagal ha fodde gabber zarra e fardu be mbiya fardu wonni de ma sha Allah ne jangirun ko on saata ko nan hen te ka jangiraandu wina witta jangirno dum ko
nan hen ay fardu kadi halanti halaba famnobe jangin alhamdulillah wana dum fardu ko be biyat aduna o fof kala zaman serata e wali fardu on jogi aduna ay on ta jogi aduna o fof on woni ay foti ko on wala ko pamdudo poddo no gabber zarra fof ko kanko beydata on ay dum taki فما فاض من ذات النبي محمد تلقده ذات الختم دون وسيطتي فما فاض تلقواني إن إمي من ذات النبي النبي محمد صلى الله عليه وسلم تلقده هبولم ذات الختم وني أحمد جان كان كون ذات الختم أي دون وسيطتي قال دائي قد إن لنبو حقن مأبي قد دير مباشرة يتتكوي النبي كما تتلقى كل فيض من انبياء ورسل عليهم جميعا تحيتي اي امتي جان ايتويتاي النبي كما تتلقى هن ايتيرويتو النبي كل فيض كلا فيض من الانبياء اي نو انبا بي ايتيرويتا گيد مابب هنلادو ني ورسل انولا بي نو بي ايتيرويتا گيد مابب النبي ني نون مثال نو no a jori do tan ay sondo de gandi nay annabi be jettata ko no misal annaba be no be jettiroytay annabi ni annaba be pop on nani kay halaka no be jettiroytay alayhi salatu wassalam ko hununun ahmati jan jettiroytay annabi kanko diren no annaba be jettirtani ko non jettirtay annabi ay jami'an alayhim yo woni annaba be pop jami'an tahiyyati woni salminado afirti mi juli e mabbe nyaganima be ni wayno alayhi salatu wassalam wiide ni dan jonnun ay fa minha tafarraqat fuyudul khaliqati fama zarratun illa wa fazar bi qismati joni ay fa minha ko e faydu ahmati janhe tafarraqat woni ko sertata fuyudu fayduji al khaliqati tagorende ay joni ko e ahmati jan fayduji di sertata kanko serdata okka alam e kanko okkata fayduji di alam kala faydu alam o pop kanko okkata be ayani fama zarratun ala poddo famdune gabbel zarra illa so wana ba faza tawa o maldama be qismatin e fecciore makko ay ko bi wasidatil maktumi non ay ko jokkorgal ahmati janne do hebata wal khatmi ahmada abil faydu qul hadha kanko jom yaquta o wi haldum do bi sirrin to secret onon tanti jani yankobe kala dum wa jaharati saidi kadi fenyin woni no badeten do woni tanim boydum hal o wi saidi hal to secret saidi hal tawa ina fenyi hoko o rewni on o wi ay wala takhsha man yaruddu anka maqalati siwa jahilin aw munkirin shams dhuhwati wala takhsha hata hul man yaruddu on bo ina rutta ankay gama da maqalati kongudiyam hata hul biyoma dum wona gonga ina rutta ata wonde on wadata dum ay ruttata ko kalata ko salota ko dum yeddata dum siwa jahilin so wona majjudo aw munkirin wala jeddo wa shamsa nanga dhuhwatin fenyangay ko jeddo wotan nange fenyange wiya nange ala daroda sa fenyange biya nange ala.